Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jiiral jaam bela Allah yurma musidɗo men Calli Siya Foɗum. En garti hannde jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum, deftere mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri fulɓe gila heeli e yoyo ha Fuuta Tooro, tawi jamtoto ko dartol fulɓe. Joni noon garten koye boɗowol fulɓe hono no mbiruɗen e jewte men battidiɗe. No jiiruɗen dow ni e feccere men adande mbaadi fulɓe ha tengti noon e boɗowol mumen anni anduɓe e human binneɓe foof. ɓe hen mbi fulɓe ko woɗeɓe gonno haade mumen jillodirde ɓaleɓe, nguru mumen wayli ɓadi nguru ɓalewu. ɓe mbi ala, fulɓe gonno ko ɓaleɓe to adan aldani nguru mabɓe wojjude ko caygol woɗeɓe arnoɓe e nder leydi Misira hanki e ɓaleɓe. fulɓe e koye mumen ko lurduɓe iwde mumen, nde ɓe tuubi nde ɓe iri ko jokkade arabeɓe. ɗumen jii amnota ko saabu fulɓe kecci nargol arabeɓe Afrique to woɗɗi. nde ɓe cuwa tuubde nde won askoji mabɓe jokkiɓe e lawɓe e wambaɓe, goɗɗi ɗi jokkiɓe e buytorin yahude goto konnoɗo Misira. so tawi fulɓe jalti koye on buytorin, so tawi kadi wiyama heeli e yoyo ko jinneji annabi Souleymani maahi ɗum, mbiyen ɗum ina lurdi e ko dartol addi. waɗi noon ko annabi Moussa jaltinɗo yahude Misira tolnodirta koye fari goto garɗo e ɓurano hono Ramsès ɗiɗaɓo. no hewɓe cikkiri ni walla e ɓiyum Menepta. on Ramsès ɗiɗaɓo laami ko hakkunde 1299 e 1313 dow ɗo annabi Souleymani laami hakkunde 997 e 931. ɗum firti ko duuɓi 243 nana hakkunde maɓɓe. nde noon gueɗe ɗiɗi ɗe mbawa yaadude saabu buytorin heccat maagol heeli e yoyo duuɓi 243 saabu tolnodirta koye annabi Moussa. holto gonga heedi e ɗum ɗo foof? fulɓe gadi wonde ko ɓaleɓe, en jii wonde ko labbo pulle bambaɗo jiidi yumma e baaba ko nagge seerdi golle mabɓe. ɗum hollirta ko pullo meeɗa sikkitade ko ɓalejo wonno. darol bangol ni ene yiite leydi Uganda e laamu Bunyoro en. ɗone ko rewiraɓe tato jarri bora kosam beele goto e mabɓe foof ma andu ko wawi wonde. gadunol ngol bammaɓe nodduɓe tottiɓe ɓirdugal kosam o waɗi e lawol ngol ɓe poti rewde so ɓe kotangol lahal gawri, lahal fatata hono patas, tekkere, jambere, laaɓi, daɗorguel e hoore ngaari. nden ɓe ngari haaɓe jetti ɗon afo turi e gawri ina ñaama, o tawi o wawa gaynude ɓe ƴefti tekkere wonnode sara lehde o rondi gawre makko o waddi hen jambere nde e laaɓiki. ɗiɗaɓo o ƴefti daɗorguel ngel. koddajo kañum ƴefti ko hoore ngaari nde. ɗiɗiɓo ngol ko ɓirdude kosam ɓe totta ɓe mbiya goto foof yo ren ɓirdugal mum ha weeta. koddo o ngofƴi seeɗa waɗi ko rufi e kosam mum. mawniraɓe makko kebbitimo, goto foof kosam seeɗa, ɓirdugal makko wonti ɗo wonno. caggal ɗum afo o ɗaani ɓirdugal mum rufi ha laaɓi. tataɓo o gongi ɓirdugal mum rufi ha heeɓi feccere.
ko ɗum ɗo addini ɓe rokkede inɗe ceerndoje ɓe ceernda golle maɓɓe kadi afu ñamnoɗo gawri o rufi kosam mum ha laaɓi o wiya kayru halfina ndema ila o ƴeftinoɗo daɗorguel o te ɓirdugal mum heddi feccere wiya kahuma halfina gaynaka mbiyen woni pullo tataɓo ƴeftinoɗo hoore ngaari o te ɓirdugal mum ina wayno haydara rufani hen ni kañum wiya kakama halfina laamu woni gaynaka yimɓe mbiyen ko kisnuɗo kosam o woni ɓurɗo moƴƴude gaynaka saabu woni gaynako moƴƴo ko kisnuɗo ko halfinano ko on rokka teddugal aynude yimɓe woni laamade ɗumen so en ƴewtidima tindol buñorol ngol tawaten ko ngol nandi no feewi e tindol labbo bambaɗo pullo ngol gaynako walla pullo ala ko seeri e ɓiɓɓe yummum heddiɓe ɓe saabu kamɓe jiidi yumma e baaba e nokku kaaleteɗo woni popporɗe beeli mawɗi ɗo salmo hirnage maayo nilgo ɗoofiɗo buñoro sawnodiri ɗon koye tooro laamuji gonnoɗi hande laamu tubakoɓe naati nde so en ƴewtidima kadi tawaten koye on nokku tutsi en e hutu en ngoni ɗin leƴƴi ɗiɗi ina nandi e fulɓe e haalpulaar no feewi te e dartol majji wiyama tutsi en ɓe ummori ko rewo ina gasa tawa ɓeri ko misira so en tongi ɗiɗo tindi ɗiɗi mbiyat fayida majji ko hollude so wonko pullo seeri e ɓaleɓe heddiɓe ɓe ko golle wona nguru to adat joni noon so en duttima e gueɗe pinal ciftinen wonde mbaɗo Cheikh Anta Diop ni holliri e bindande mum wonde to banggue aadaji fulɓe jiidi foof koye ɓaleɓe pinal mabɓe fawi koye dewol no pine ɓaleɓe heddiɓe ɓeni dow ɗo pine leƴƴi boɗeji mahi e gorol ɗum haawi anduɓe tubakoɓe hewɓe tuynoɓe e pinal fulɓe kono so tawi dewol heewi ɓurnede koye leƴƴi koɗɗiɗo gotel demoji ɗum fotani hawnade saabu en ndi dow wonde heeli e yoyo ko leydi ndi goye tappamaji e ndema wonno te koye ndema debbo wawi feññinde nafoore mum ɗo kadi en foti siftinede wonde ɗemgal pular ngal jiidi tan koye ɗemde ɓaleje ko ɗum ni addanno won e anduɓe wiɓe wonde fulɓe ɓeɓe nanguirno ko woɗeɓe ko jiggiɓe ɗemgal ngal en jii dow wiide fulɓe ko jiggiɓe ɗemgal wawa sellude heddi tan nde ko jabde no Cheikh Anta Diop waɗi ni fulɓe koye leƴƴi ɓaleji jiidi te ko ɓaleɓe ngadi wonde boɗowol mumen ngol koko hetti ɗumen so wona ɗum gueɗe ɗe foof pamnotonoko joni garen holko addi boɗowol fulɓe ngol boɗowol fulɓe ngol yeddotaw saabu ko ngol bingol fungan ɗum noon firtani kadi fulɓe foof ko woɗeɓe ala ene waɗi hen ɓaleɓe kurum no won fulɓe bisnaɓe hande ni bisnaɓe goni koye falde Jolof e nder leydi Sénégal so tawi sellata fulɓe gadi wonde ko woɗeɓe no jiruɗen dow seeɗa ni alay saago jaaɓe wonde boɗowol mabɓe ngol ko heftiɓe hono ɗum ardi no ɗum ardi ko Cheikh Anta Diop rokki hen dalillaji ɓurɗi nadde hakkille e wiide Cheikh Anta fulɓe jeeno koye galleji jaltinannoɗi lamɓe Missira ndeke noon koye lawkoɓe leydi ndi ɓe jeeno nde pinal Missira dari e nangue hoore mum nde e ɗowgol cuuɗi laamu sappo e jeetaɓiru sappo e jeenaɓiru ujunere e temedde joyyi e capanɗe joyyi e ujunere e temedere e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi leƴƴi boɗeji kennoɗi e leydi Missira ndi foof gone jimade mum yimɓe ɗin leƴƴi mbatti addede Missira ina liggine walla ina nanne e konuji leydi ndi fariji e jaggue mumen mbatti resde rewɓe ɓurnoɓe moƴƴude asko e mbaadi e leƴƴi ɗi
woɗeɓe worɓe e rewɓe nannoɓe leydi Misiri ndi kañumen ne mbatti resondirde e misirnaɓe. ɓe jii dow ko Cheikh Anta haali e Ramses ɗiɗaɓo e bammum Seti Gadano. Ramses ɗiɗaɓo e Amenophis tataɓo ina jeeno e lamɓe Misira ɓurnoɓe hewde rewɓe woɗeɓe. ina anda wonde Amenophis tataɓo resi e hitande mum sappo ɓiiri e laamu Gilu Kippa ɓi lamɗo Naharina Settartana ɗiɗaɓo. nde on naati galle Amenophis o ardi koye 317 demowo. 317 dewowo. taw haade ɗum Amenophis ene jogino rewɓe capanɗe 4 jeeyaɓe Gaza. rewɓe woɗeɓe nannoɓe e hurum Amenophis ina tolno ndeke e 350 ko ɗum ɗo addani Christian Dioscoros nos Lecour gurnoɗo duuɓi 1913 ujunnaaji ɗiɗi e goho 1913 2011 1913 e ujunnaaji ɗiɗi e 11 wiide deftere mum innirande La femme au temps de Pharaon. debbo e jimandi fariji hello 79 wonde ɓeeɗo rewɓe woɗeɓe nanni ƴiƴam kesam e nder laamoronoɓe e hohoɓe Misira. ɓen rewɓe noon ko ɓeɓe ɓe polno bammunen walla wandiraɓe mumen worɓe polgu e jimandi ndewna e dewle gonti en ɗam hankkadi. mbitowo goto anglais enajo biyeteɗo Gay Robbins yañima hen e ɗen dewle misirnaɓe ɗen ɗon. e deftere mum nde windi rewɓe misirnaɓe hanki. ɓiɓɓe jibinama e ɗen dewle. goto e ɓiɓɓe Ramses ɗiɗaɓo wiyeteno ko Bintu Anat woni ɓii Anat ko geno goto debbo mo leƴƴi boɗeji kennoɗi funnangue rewo Misiri ndewanno. hay sinno en laaɓaka so yumma ko ɓalejo wonno inde nde ina hollira jokkodiral tingal e leƴƴi Kanan saabu Anat ko ɗin leƴƴi ndewanno ɗum. kono so miijo Cheikh Anta Diop ngo rewama so tawi ko Seti Gadano woni bammum yummako no woni e anduɓe cikkiri ni tawar ko jilluɗo no on bammakko Ramses ɗiɗaɓo ni. hono kanko Ramses ɗiɗaɓo goto e rewɓe makko mo ɓurno horsinde o boɗejo wonno o andira ko Maɗor Neferure e ɗemgal misirnaɓe hanki ko ɓi Hattusil tataɓo lamɗo Éthiopien wonno. e wiide Gay Robbins Ramses ɗiɗaɓo rokkinomo martaba jeewo galle ina yooɗi tawa ɓe dañji. Ramses tataɓo kañumne debbo mum mo ɓurno horsinde ko boɗejo Sirinajo wonno. ko ɓi on ni lomtinomo e jappere e inde Ramses nayebo. hay sinno ko nde Misira jimi leƴƴi boɗeji jillodiral ɗiɗi meje ɓuuri yajde fotani yejjitede wona nden ngal jillodiral fuɗɗi. ene sikka ko nde Hyksos en laami banggue rewo Misira nde hakkude 1650 1950 e wiide wone anduɓe yahude en e leƴƴi boɗeji goɗɗi naati o nokku ñiiɓe hon.
won sikkuɓe ko nden annabi Yusuf woni jungo ñaamo laaminoɗo leydi Misira nden gandirnoɗo wonde janininki boɗejo koye nder ɗum ɗon kanko Yusuf o addata koreji makko ha tengti noon e bam makko Yakuba e mawniraɓe makko ɓe o jiidino baaba e ko ari e defte tellinaɗe ko Yusuf dandata leydi ndi e yoro duuɓi 7 yannongo e mayri ene yooɗi ndeke tawa jillodiral ƴiƴam ɓalejam e mboɗojam waɗi e on jamanu kono ene laaɓi kam yettanoki no ko jiiɗen dow ko ɓen yahuɗen nannoɓe Misira noon gonata e jimadi duuɓi 400 caggal nde laamu Hyksos en yani kala mo dogdano e Hyksos en yalti leydi Misira wonata koye jimadi hande annabi Moussa yaltinta ɗum e yonta Ramses ɗiɗam jaltugol Moussa Misira noon andira e defte tellinaɗe e dartol fof ko Hyksod woni fergo yahuɗen faade Israël tawde leƴƴi boɗeji garannoɗi nder Misira ɗi ko gaynako ɓurno andude ɗi ɓuri jillodirde koye Misira naaɓe yarunoɓe banggue gaynaka ɗum fotani hawde saabu nde neɗɗo ari e nokku fof heewi ko yillade ɓe jiidi golle so tawi no jiiruɗen dow ni heeli e yooyo wonno koye nder leydi Misira ndi fulɓe ɓuri jillodirde nde koye ɗin leƴƴi boɗeji saabu ko kamɓe ɓuri yarude gaynaka ɗon e mbiyen fulɓe hennoɓe rewo leydi ndi ɓuri jillodireede saabu ko rewo Misira waɗeɓe ɓe naatiranno fulɓe hennoɓe worgo Misira ɓe ɓurata famɗude ndeke ko jillodiri e woɗeɓe ɗum ɗo ina wawi famminde holko waɗi fulɓe ɓurde wojjude e heddiɓe ɓe so tawi noon ko jiidigal fulɓe yahuɗen ɗon e dartol Misira hanki ina fammina ko heewi ari injil wonde kamɓe yahuɗen ɓe goni e ɓoggol maccugagu fadde duuɓi 400 e nder leydi Misira ndi ko annabi Moussa jibinaɗo Misira ne ha e galle fari jogori yaltindeɓe nawɓe Palestine ɓesgu Yakuba fof ko ɓuri hen hewde ko Misira wonno kono annabi Yusuf yeehi ni ha woni jagorgal tongal goto e lamɓe leydi ndi no jiiruɗen dow seeɗa ni kamɓe yahuɗen haade annabi Moussa tobnudeɓe ɓe ɓurno mahade koye diine Misira hanki ɗum yeddota ko saabu haynde Moussa yeehi dow hayre Sinayi ina deydo e joomum ɓe murtu ɓe dutti e rewde gueno ngaari ndi ɓe ganduno so tawi heeli e yoy koye leydi Misira wonno no mbiruɗen ni so tawi kadi yahuɗen kañumen goni e leydi he ko ina tolno e duuɓi 400 jombani nde fulɓe yahuɗen wooda ko ndendi e jiijam e pinal faddugo ndaw hoodere Dawda walla hatume Souleymani fulɓe yahuɗen ndendi ɗum fulɓe faddude ndaw ina soomi sirruji kewɗi ha tengti noon e nden ko ɗum ni addi inde nde saabu wiyama hade ndaw jibinde ɓoccoɗe mum madide faddugo ngo e ɗo yiiɗi wofade ɗo jokkodiral hakkude yahuɗen e Misira naɓe noon yawata tajde saabu haynde yahuɗen paati Palestine wiyama annabi Souleymani resani goto e fariji Misira mbiyetenoɗo Sa Amun jeenoɗo e suudu laamu nogas e goɓiro kanko Sa Amun ko kanko wattindi e lamɓe ndun suudu ɗum ko hedde 1995 hade jibinade annabi Isa nden noon taw doole Misira ngari ustade leydi ndi watti jabde ko heewi e ko salotono nde waawi nde ɗe geɗe potani hawde kala ƴewtindiɗo ko kalɗen dow ko fof ina
ene yoɗi tawa ko ɗum ɗo saabi asko jiidingo fulɓe e yahuden rewni ɗum e Buyturin. Siftinen wonde e wiide Amadou Hampâté Bâ Buyturin jeeno koye yahuden wonnoɓe Misira sanga nde ɓe perata e gardugol Annabi Moussa nde. On Buyturin heddi ko Misira walla Heliyoyo ko kanko jinneji Annabi Souleymani ndidduno ɗi tawnomo ko omo wujja kaaje jaltinanoje jamɗe e nokku moɗi kirtinano. Nden ko baylo o wonno taw suwa wontude gaynako raw. En duttotako e suggere kalden dow nde. So tawi ko noon waɗan suggere wonde kadi sabu e yonta Annabi Souleymani taw boɗowol fulɓe ngol feeñi ɗum en jii ɗum dow nde kollirten miijo Cheikh Anta e yiwde fulɓe. Pawen hen wonde so tawi fulɓe jalti koye dewgal hakkude Buyturin e debbo ɓaleejo ɗum lutondirtu e ko kalden dow ko wonde fulɓe ngadi wonde ko ɓaleɓe haade mumen wojjude sabu ɗum firtata ko boɗowol maɓɓe ngol ko gila e fuɗɗode leñol ngol ɗum heɓa. Ma en dutto e Buyturin so en ngari e inɗe nokkuji. So tawi neɗɗo yiɗi famde holko waɗi ɗemgal Pular ngal jiidude e ɗemɗe baaɗe no ɗemgal Misirnaɓe hanki, rutti kadi jiidi e ɗemɗe baaɗe no Seereer ni walla Wolof e Soninkoore. So neɗɗo yiɗi kadi famde holko waɗi fulɓe jiidude pinal e ko heewi e nesuji mumen e leƴƴi ɓaleeji hay sinno nguru mumen e mbaadi mumen ene ceeri e nguru e mbaadi ɗi leƴƴi, alay sago jaɓa fulɓe ko leñol ɓalowol ngonno ɓe kodduno koye leƴƴi ɓaleeji e nokku gandunoɗo ndema gure mawɗe tewa jaɓa kadi o nokku ala ɗo wawno wonde so wona e leydi Misira hanki. ɗum kala kiñɗo ko ari jeɗɗo dewal ha tengti noon luural saltigueji paatungal holto Heliyoyo wonno ma jaɓ ɗum. Kala jiɗɗo yeddude ɗum ɗo nawta fulɓe e leƴƴi boɗeji koɗi mbawi wonde e leƴƴi fof noon heɓtoto ɗum ko caɗele keftiɗe dela fos e ɓe rendino miijo fof sabu alay sago kalana yimɓe holno fulɓe keɓri ɗemgal e pinal nandungal e ɗe leƴƴi ɓaleeji tawa addani hen jiggade ɗemgal e pinal sabu ɗum wawa deje hakkille. Tawi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko to katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten mataw e miijoji Homborgère kañumne e ko haani e yiwde fulɓe. Ɗum noon Allah jarama on jarama.